assalamu aleykum musidɓe tedduɓe wonde moon ko serait kane oɗon mbiyon Samba Dete hanki waɗino erago faade he sagataɓe men e gusti sippiroji e pijirloji ɗe mbaɗata ɗi he réseaux sociaux ji ɗi eɓe jaɓana ekkade haare wawde haɓede e wawde habtade saabu ko hen paaɗen safalɓe ɓe ko fewnitiɓe ɗum noon enen poɗɗen ko heblade saabu a wawa wiide aɗa dikko mo ganduɗa kañum ɓurma duuɓi kitali sippirede e libde ɗum wonno eran amen hanki woni vidéo YouTube momin mbaɗi o hanki hande min mbaɗi windande nden ɗon windande emin jaagui jeetiyankoɓe wawɓe pular walla wawɓe soninke walla wawɓe wolof hayni wawɓe safrore yo mbaɗa feere piro ɗum mbaɗa hen audioji saabu ko windande himmude ende juuti kono ina waɗi lowdi moƴƴiri ketti moƴƴi gam famde no safalɓe pewnitiri he ɓaleɓe Mauritanie eyyi kamɓe ɓe gueddi ko yaɓande ko sembe armée o sembe konnu noon sa dañi ɗum tan a dañi leydi saabu ko fetel kañum addata jawdi so addinima jawdi mbawa tamde sernaɓe sa tami sernaɓe aɗa jogui jawdi mbawa suɓade hol gonowo juulo hol gonowo chef entreprise hol gonowo directeur banque hay jangdiyankoɓe ni ko an suɓoto eyyi kala mettinɗo mbiya ɗum he tukka fetele becce mum deƴƴa ko ɗon e pirmen noon 1987 2009 min baddine mabɓe yewtere min mbiɓe onon mbaɗe feere mbaɗon service militaire son mbaɗi service militaire oyɗo armée mo ganduɗa ko leñol gotol ma dañ soninke mum dañ jolfo mum dañ pular mum dañ bamranke mum dañ hardani mum dañ leƴƴi ɗi foof eɓe calni min eɓe mbimin ɗo min saaɗi eɓe dokki min yeeru France woy noon wonno toon ittama joni noon min noon mbimoɓe onon kay woto ponde hoore mon e France saabu France kam armée France warani yimɓe mum min pandido e oɗon service militaire so waɗama jamiroje ɗe mbawata layede tan he ɗemgal gotal eyyi ma kaale ɗemɗe ɗe foof hay goto wawata bettude hay goto jinguitaki ɗum jiiɗano woni armée tawni waɗi leƴƴi ɗi foof saabu ke service militaire natoɓe service militaire ko toon dadiɓe nukkute juppe he l'armée o ko heddi ko dutto he nder guuri men jooɗo paad ha nodde so tawi ɗum cohli noddede ɗum woni service militaire ɗum woni fayida mum joni kamɓe ɓe jiiɗa mbawen hoppude jeygue saabu eɓe gandi enen sen kuɓɓi jeygue ma raw ko becce mabɓe toɓɓoten mbiyen eɗen jofto eyyi keeɓe waɗɓe bone eɓe ɗanata ko jamma seppini subaka eɓe tawata keeɓe koyɗiti ko hulɓiɗi ɗum noon eɓe mbi tan hanti mbaɗen feere hakkaɗen ɓe lekuwar en hanti ina ɓatto ko wayni fetel en walla hay ko en kala noon char nde ɗo windande noon wi tawi ɗon kadi amen ɗum minen min mbaɗat ɗum koye amen min jiiɗi so sagataɓe Tekruur naɓe goto foof yaaha wuuro mum so dañi yaaha liggo toon bañi walla miskineɓe wallir ɗum doole mumen naate ko wiyete ko pinal naate ko wiyete ko kadi ne kalko ƴellita Tekruur o naata hen o waɗa hen juuɗe ma kono kadi o wasa yejjude heblade woni mbaɗa sippiru mbaɗa haare cebbi mbawa mbaddu mbawa kalko ganduɗa ñande wolde yoni ina wawma wollide en mbiyan noon yo yimɓe ƴettu petelaji noon en mbiyan noon saabu enen en meeɗin haalde mbiɗen yimɓe yo joguito eyyi ɗum mi haala ɗum e windande kono mbawɗo fof yo joguito koy saabu en gandama man eɓe jogori yande dow men eyyi on jarama Serait Kane wonduno e moon dillere adine gam jeytare worgo leydi Mauritanie woni Makka sen kaali ɗum e farayse woni mouvement des autochtones pour l'indépendance du sud Mauritanie jaafoɗon e bruit ji ɗi noon gonke laana